ceerte ɗe. ceerte hakkunde jaŋde almasihu e jaŋde muhammad helle ceertal hakkunde funaange e hirnaange ni janngiɗaaɗe ɗumen ena laaɓtina wonde en jogaake lasli gooto. Kibla wala huccugol wuro siniingo. muhammadu wonno e juulude omo hucce fewde baytul maqdas manam jerusalem e ewnaango mo adingo tende o feeri fayde madina tan o weyli huccande faade makka. hande ni njuulu julɓe sellata si wona taw ina waɗire e huccude kibla makka. simmoro albakara wi miɗen jiya aɗa huccina yeeso ma fayde asaman beele ma min beyliraɗma huccande e ne belaɗa wakliji yeeso ma fewde jullirde horminide hono kaaba. kala ɗo gonɗa kaylitane jeece mon fayde mayre. e nder hadisaji celɗi abbas o wino kadi nden mohammed yalti o rukki laaɓi ɗiɗi huccude kaaba o wi ko ɗum woni huccande hesere nde. kono saydi almasihu yuɓɓani yo juulane allah ta tugnaki hay nokku kono koye ruhu neɗɗo. nde debbo samirenajo namdi hol ɗi nokku ɓurɗo sellude ngam sujjande allah o jaabi mo o wi saama ar ɗo on cujjanta allah baabo wona ɗo e ɗo hayre he wona e yerusalem onon ndewa toon ko ganda kono minen gandi komin ndewata gati dandore ummoto ko yahude en kono sa nana ara te yettima ni yo sujjoɓe tigui e cujjinirta baabo ruhu wondude e goonga gati baabo yilloto ko sujjiniroɓe ɗumɓe noonɓe allah ko ruhu kadi allah e sago sujjinoɓe mum cujjinira mo ruhu wondude e goonga. muhammadu jangini wonde njuulu goonga tuggi ko e huccugol joomum kono almasihu jangini wonde njuulu goonga tigi tigi tuggake e nokku kono ko e ruhu joomum.